diine l'islam ina jeeya e pini pulaagu ɓooyɗe gila fulɓe peeñi e duniya faade hande. ɓe meeɗani sertude e diine ɓe ngadi andireede ko rewoɓe diine naange on ko e diineji ɓoyɗi jeeya. peeñugol makko noon gila duuɓi ujunnaaji 8 ko adi jibineede Isa. leƴƴi kewɗi noon nde wina e on diine. fillaji ɓoyɗi no mbiya oɗo diine fawi koye fimde nde maamiraɓe adiɓe piɓdirno e geno e dow harmeji jeeɗiɗi woni gueɗe jeeɗiɗi so tawi ɓe goppiɗe Allah lebtotaɓe aduna hoynataɓe kadi laakara e dow eɓe juulo e puɗal naange e mutal muɗum. hitande foof eɓe kooro balɗe 4 fimde nde woni ko min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min gopata, min taƴata endam. so omo juulo yo o hofu kolli makko ɗi fof heddo siɓotindu ndu tan, sabu ko ndun tan ɗaɗol mum jokkodiri e ɗaɗol ɓernde. so tawi naangi ina fuɗa ɓe mbiya buuɗal yurmede fuɗi e bindi geno, yo jam ñellu ha to sinciɗe maɗa kaaƴi. jawdi e ɓesgu no sari e ladde yo yitere ma reen, kala ko jiɗɗa min cotori ɗum biigi e dimaji e ƴiƴam sagataɓe. emin keddi e fimde ma min piɓtata. ɓe mbiya min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min gobata, enɗam min tayata, kala ko daña koko renda. yo jam ñellu haata sinciɗe maɗa kaaƴi. amin. so tawi naange ƴellatima e hoore ɓe mbi buuɗal yurmede a towi, a senima, a laatima kala halde bindi e hakkunde tagoje, ɓure ma limotako, a yaynimo bindi, a findini gurdam e nder aaludere mum fendinde, a softani tagoje. emin keddi e fimde ma min piɓtata, min penata, min kulata, min toñata, min gujjata, min jamfotako, min gofata, enɗam min taƴata, kala ko daña koko renda. yo jam ñellu haata sinciɗe maɗa kaaƴi. amin. so tawi naange ari e mudde ɓe mbiya buuɗal yurmede a waynima e jiiɗe amen, a diƴi e niɓɓe mbewru caggal adunaji, jam caggal ma. emin keddi e fimde geno min piɓtata. ɓe mbiya kadi min penata, min kulota, min toñata, min gujjata, min jamfota, min gofata, min taƴata endam, kala ko daña koko renda. yo jam waal wuro e ladde, yo gille e weltare mbaal e ɓerde. amin. so tawi jamma jofi ɓe mbiya niɓɓi curi guite, binde jofi, pittali jebbeleniɗoygol, yo a suddu min wibji kisal, min keddo e nden ko geno mo yitere mum gonta ɗanotako. emin padi buulol ndoguma kuñuwol niɓɓe jalɓina bindi findina gurdam e nder aaludere mum, ko an duumi, an suusi, goɗɗo e goɗɗum ala. amin.